S'informer c'est bien, mais informer c'est encore mieux. C'est ce que nous faisons tout le temps. Amis chers téléspectateurs de la Piindi TV, on calmina mon durant beltram no hantini. Hande gardu kay jalede ko ala problème. Ko gango huccindire ko dum tay dem non dañuy welta tigi hande huccide mon ko ngada ko woni émission MIIN E MON en denti kadi danan goddo e der nanebe ma para don no fi émission min wi bon émission so arti webata ne tewno machallah dama soxor mo la huccindire boyo mi anda ko bébé mbiyen mom mi anda ko grand mi anda ko papa mbiyen mom mon fils. Yeah, ça va. Ça va? Ouais, c'est alhamdulillah. Bismillah ma bébé. Donc salam alaikum tout le monde, salam alaikum mami fa. Quand we mo ni ko bingel mo don bébé MC pour le si cool bila cool. Donc bébé MC ko son artiste al plat jaru ton tout foot. Village wie champion dans la région de Matam. Salam ya. Ti bébé MC pour le si cool bila cool. Donc touti dal. Bon, fof ko indam, tu vois. Est-ce que indi na don jogo inde kew, tu vois. Yo bébé MC ko bangi. Pour le si on fait ko bangi. Cool bila cool on fait ko bangi, il faut ko indam ya. Tigi al napay bébé ham. Gedel godel tan kala, tu vois. OK, bébé MC, allez yebo no émission MIIN E MON. Ouais, bien sûr, on fait. Non jiada émission. Non, ça va, on est weli, tu vois. On est weli, machallah aussi que ni findino ni tindino kadi aussi ni weltino, tu vois. Yeah, machallah. OK. Bon, on première mo ko émission do e Piindi TV taw ko MIIN E MON mi salmini kadi timo fof wonbe caméra o Djibi Jean Ali Fall le dangro di Moussagna mo gadda ko kawa Ibrahim kaw avec mon frère on woni bunker l'homme de Mumba Dier tata almame woni de monsieur Kane on woni Doudou dum non jehen ƴeew yenali far garten mbawen yagnade wadde mon présenté invité men de tawno non hande mi dañi welta tigi wadde mo invité kadi on jimo ma haggilaji mon yaato woddi hoto mbiyen non mi jiibat hay goro konko wari ko welami ar wadde mo invité min mi haala ko belami jehen ƴeewen ali far garten Tigi, badade invité hande surnom ko bébé MC pour le si cool bila cool nom de son vrai nom Ibrahim Si o jeya ko to ngada to woni to champion wala eton non konko badade invité hande o non o jeyno me ko ngada ko woni groupe DG my team mo ganduda wondino hen ko ngada ko woni real negro e ko ngada ko woni Karaboy Rakaboy c'est ça et Rakaboy ko ngada ko woni non ha joni si barade invité o boyi wadde participer ko ganda ko woni concours aji ene hen non ko to Matam ko ganda ko woni hip hop foot PULAAR e ko ganda ko kadi wodi participer ko ganda ko woni flow up en 2019 mais garto hen taw no pari wadi haluji kewdi konko barade invité ha joni wodi ko ganda ko woni projet hono ndey ladde nan don ha joni non e ko ganda ko woni sonji mo ko en ji hen ko ganda ko woni kono ko ganda ko wodi hande buzz wodi classe uji kewdi weddi mo pikuji min garto hen so widi jomiraado yange jinneji ma won impression yimbe heew mon gandu kadi son holko yahara e ko ganda ko woni kamin fulbe kono buri kam welde son uji mo ko ganda ko woni pulel ilo bolel ilo ko histoire mo ganduda bon min kam j'adore mamin garto hen inchallah ko ganda ko woni somo ko gido policier mamin garto hen hay groupe aji mo ko ganda ko woni parcours mo ko fof inchallah boyata so yidi jomiraado bébé MC en bayri no yide mo no fewi holto gondoda bien sûr bébé MC wonno do ko diwan meden fuute rek ko hen don non ko wonde tournée ji quoi et en ce moment bi dem do ndar Dakar tigi kono wayno mo yid no fewi. Oui, bien sûr, parce que le job wana en fait, c'est que ligue wana quoi, que dum tagmin wande foot bon goudi c'est quoi, yaltinde on certain pour des équipes quoi. Bon, en même temps aussi il y a des tournois des villages quoi. C'est pour cela. OK. Mais bébé MC indi a joni no ko juuti tagal projet ma gartuda ko ganda ko woni
son woni ganda tout le temps ko pique sen ƴeewi ko ganda ko woni yangue jinneji mbaɗa ko hulɓini gartuɗa ko ganda ko woni kono e nden heewi dal ɗon kam min mbatton seeɗa pause tan min haade min nadde e question ngaji ɗi ɗon ko namdadema to groupe DG MIIN E MON. Oui, bien sûr. Groupe des MIIT, en fait, ha joni nan don en fait ala don tu vois, parce que nous avons dit que Real Negro, Rakaboy, BBMC. Donc à ce moment, bon, Rakaboy, moi ne ligo kanko bangi mo en fait, BBMC ne ligo bangi mudum. Le Real Negro en fait, ko yetturu poster tu vois, parce que on travaille got, voilà, ko ni groupe woniri quoi. Il paraît qu'on dañ me tiadel. Non, Tchadel en fait à la Kunda. Non, non, parce que. Sérieux, Tchadel la Kunda. On a dit one day. Oui, bien sûr. C'est est-ce qu'on a ko Rakaboy ou on est yimde bange wala? Oui, bien sûr. Bon, mon faut faire mieux du moment en fait aussi, il du monde quoi. Mais je me dis de maman ko haré rendina min quoi. OK. Bon, min tierti mais on a haré tu vois. Parce que là, bon, en début, le min d'abanondé en fait. Mon ma fon jogi métier fait ko wadar quoi. Bon, kadi ko min groupe min gonno. Wadi moma goto aussi min charondi. Rakaboy ko étudiant fait ko jango, wadi quitter foot fay Dakar. Bon, Real Negro aussi ko non jogi métier mum kanyum ummi foot fay Dakar. Après min ko don jogi mi métier aussi wadde carrière solo quoi. Bon, ko dum non en fait aussi fecci min tu vois. Et après non quand ko Rakaboy jogi métier mako kanko ne yaade bangi mako mu fidja tu vois. OK. Et voilà, c'est ça. C'est ça. Quelle année ne BBMC nati et musique ha tentirap? Presque 2019. Oh, staff là 2010. 2010. 2010 ouais. OK. Yeah. Non, man, ka paye affaire 2010 nana boy c'est. Bon, 2010 on ça comme un sougabe tu vois. Bon, hakila jamin aussi nana rabe min daba mais bon min burano faire tande dum andude hen aussi ko heewi quoi. Kadi on gile 2010 a faari jom ko min liggi ko kadi aussi heewani quoi. Voilà. OK. BBMC à part musique holko watta e vie makko? Bon, à part musique, bon, mi jangine burano. En fait, jangine école en fait. Mi woni aussi tailleur quoi. Tailleur? Ouais. BBMC ko battuɗa ko no heewi de. A jangine burano holto kannuɗa? Bon, laisse tomber. On passe. E caggal ɗum mbiɗa a jangi kadi école? Jangi école. Holto kannuɗa? Presque CM2. CM2. OK, après gonɗa tailleur. Kannuɗa holɗon? A wawi no coupe tawi bas e mariñal. Non, ɗino woɗɗude hen seeɗa aussi après bon rabo folimi tu vois. Wonti ron aussi liggey goɗɗo quoi. OK, holko wonno inspiré ha naɗɗa e musique? Ko yidde. Surtout rap. Ko yidde tu vois. Parce que neɗɗo wona ko jiɗɗa ko gonata. Ko Allah feccuma ko en fait ɗum woni gonata. So wonti mo fof feccanno ko hoore mum waɗanno ko élément fait mi daro mbeɗa waajo yimɓe walla mbiɗa joni yimɓe ɓe mais ko yidde Allah nani kam yen. OK. Est-ce que c'était facile avec la famille ɓe gaccuma jima et tout sabi yimɓe fof no gandi cempegnaɓe ko dariɓe surtout worɓe cempegnaɓe feccere hen foof ko ɗanniyankoɓe machallah ko jambareɓe no fewi mi salmini dennagal cempegnaɓe kala e kuuɓal surtout mon frère mon ami hono omo ganduɗa woni Ibrahima Niang seydi Kinne mi salminimo no fewi. Bon, en début c'est pas facile weeɓano tu vois parce que en gadoraki ɗum quoi affaire rap en gadoraki ɗum début so tawi aɗa waɗa rap jomum cikkar maro ka jayuno walla ka mandilo en ce moment bon min badde hen min muñi ɗum par ce que min paami holko woni yesso en fait min gandi kadi aussi ko nani amen hen kadi bon ko jinnaɓe kulat hen ko oɗo saaha bon ɓe tawani ɗum hen donc aussi kamɓe ne puɗɗin famde bon ɓe gacci min hen quoi e début o kam ɗon weeɓani quoi. OK. Mbadda rampe ha jettiɗa to ganduɗa to woni premier concours ma to Matam e kadi holno concours o wano e ma? Bon, concours en fait ko jeyno ɗum en fait ko Matam naɓe bon chaque fois ɓe ndennat village uji ɗi comme ça ni ɓe mbadda concours tu vois en wonno village goto wiye Belcoy comme ça ni kamɓe ɓe ngala artiste aji après comme ça ni après ɓe jogui miijo ƴettude BBMC comme ça ni min gar min mbanna participer comme ça minen min mbaɗi participer mino e wonde Rakaboy bon min mbaddi hen min jeeyen affaire min ƴetti ɗum quoi ko noon yaari tigi ɗum noon Belcoy naɓe kala e kuuba salminama galle mbayla to Belcoy ha to ganduɗa to woni to galle men ceerno men dennagal noon Belcoy naɓe kala e kuuɓal ɓe calminama ɓe juurama no fewi garɗa e ko ganduɗa ko woni flop en 2019 heewi no haala première participation ma e concours o jaaɗa final aɗa wawi hen artinde?
Oui, bien sûr. Bon, flow up pour concours gorbe de monde du Sénégal. Tu vois. Bon, en début, quoi, oui, j'avais aussi il y a un an, quand nous on a un halplar, quoi. Donc, le jeu est à femme. Bon, ben jogi hen mi pourquoi pas BBMC wa yaade flow up quoi. Jogi grand goto minen diggi mboɗo famɗi guel mbiɗa fuɗoram ne wiya Salbi kanko haalan kam flow up quoi. Instant mbiɗen ɗo e nder Dakar mais mboɗo liggonno comme no mbiyamami tawi ni ɓe won Tivaoune Peulh. Donc après wari haalan kam pourquoi pas mi wawa wadde participer e nder flow up quoi. Bon voilà, je suis d'accord. Bon kono ɓe jogino hen miijo mbiyata min mboɗo wawi yaade flow up tu vois. Parce que là ne waɗi compliqué certes parce que waji ɓe nanata ko olof et puis min mi nanta olof quoi. Donc bon ɓe nanni kam hen mbi bon mboɗo jogui miijo mboɗo jogui cuusam en fait aussi yaari quoi jaami première fois après mi joui donc quart de finale direct mi joui quoi Allah waɗi en fait aussi ƴettumi tête quoi ƴettumi tête après min payi 2000 finale comme ça ni aussi kadi Allah waɗi kam aussi ƴettumi tête après ni aussi hamin ƴetti finale quoi ok voilà, mais final o ƴettuno ɗum ko vis-à-vis oui bien sûr après ɗum BMC waɗi haallude kewɗi hakkude ma e visa mbaɗɗa son mbaɗɗamo classe bon kolliɗa dal ko paranɗon e makko ko wona ɗum yiya mais ko woni hakkude ma e visa non rien bon hakkude amen ala probléme ala caɗele e daro quoi parce que en début wonko rendinno min parce que minen wonno fandare amen affaire ko yo artu Fouta parce que là min to mbaɗami répétition ɗo kamɓe staff makko kam fof ɓe gara ɓe keɗo ko mbaɗami ko holko sabino ɗum ɗon parce que ko mbimami ko wonno fandare amen affaire ko yo artu Fouta ha rap Fouta wawa waɗede reconnaître aussi ɗo e nder gal staff makko puntanima ara heeɗo ko mbaɗɗa répété to ɗum kadi visa walla bon ene wawi wonde chef pas mi anda ɗum ko anto mijo non e concours a waɗani sentir o yimma to ganduɗa ko texte uji ma walla non texte jam bon yimani ɗum quoi texte jam bon kon boyo dañi sens texte jam momo yimani quoi kono min mi jogono ngoɗon miijo wonande est ce que ɓe ƴewani ko mbaɗanmi ko walla fijo par ce que min wonno fandaram tan affaire yo artu Fouta keftine ɗen ɗo henna ka usa par ce que en foti wonde cifoami ko ɗum ɗon en fait wonno fandaram quoi c'est pour cela aussi min jeeyi Allah walli min jeeyi hamin mbaɗi hen hamin jettima final bon à la fin Wijabi ƴetti final bon min howaram sa mi waɗi hen vidéo mbima alhamdoulillah par ce que ko weltare mawnu quoi par ce que min ko ɗum wonno miijam jinnomi ko affaire o arta Fouta donc so Wijabi ƴetti wayno ko min ƴettini par ce que no concours o gasinde minen hen yimɓe hewɓe ne kaala côté banggue Foutankoɓe e côté bandiraɓe men wonɓe ɗo e Jolfuɓe même hay mamde jury o tu vois parce que hayno concours o gas kamɓe koye mabɓe mbino haɓe joguino miijo min BBMC mami ƴettu ɗum quoi ɗum ko jury o haali ɗum quoi a faami mais la mbimi so tawi Wijabi ƴetti wayno ko min ƴetti quoi mais après kanko to yaltiri ɗo ɗon woni ko welanimi quoi holto yaltiri ko welani yaltiri par ce que o par ƴetti sawon makko en fait ɗum waɗa clash rappuɗuji Fouta quoi min wona ɗon pannomi tu vois non an holto pourquoi ɗum wonma dérange parce que wonimi dérange sa heeɗimi nder son mbiɗa yima so tawi ko min ƴettuno flow o mami dillin Galsen mi haalimama deeɓi mbi ko woni fandaram il faut ko yimɓe ɓe mbawa tinede ɗo il faut ko mbawa heftinede ɗo par ce que so a wi flow o ko manam gandanɗa hoore ma ko hunde mawde on ko woni nder ko heewi quoi ƴettude ɗum wona ƴettude gandanɗa hoore ma hunde ko famɗi ko heewi nan toon par ce que so tawi a ƴetti ɗum kanko hoore makko andi Wijabi to woni ɗo mo wawno wallude artiste aji fuurankoɓe fof min jooɗo TFM walla certé radio ji walla yaade won certé banggue tawa yettade kanko wawi yettinde ɗon himɓe quoi mais alors kanko ɗum fonno wonde nafoore makko mais o waɗani kanko woni nafoore makko nde tacci flow ha parde ruttademo classe fuurankoɓe tu vois ba andinna ko waɗa classe Galsen NUIT ken ni hip hop Galsen ha dilla ha halpre mbaɗe NUIT ken ni mbaɗi remarqué no fewi walla mbakke hakkille no fewi ko ɗum won jinoɗa so tawi ko classe waddi par ce que nde pari nde ko classe o rutti on wawno wadde goɗɗum ko wona classe comme no mbirumami ni quoi o jooɗo téléji he artiste aji wonɓe Fouta ɓe o walla ɗumen no mbawi yettirade ga hen quoi ko min ko wonno fandaram ko quoi mais alors kanko wona ɗum o waɗi classe pourtant konko mo waɗa hen ko wawi holɗum ko wayno holɗum bon nde heewi par ce que guel nden ha joni projet ji makko machallah kono en même temps aussi o kalto waɗa invité kadi omo waɗa hen darde makko no darde makko wande holɗum ɗum woni komi yiyani ko ɗum woni ko kalami joni par ce que mi yiyani Wijabi ne ƴettiɗo artiste halpulaar ene haala mum walla ene walla ɗum walla ene nawa ɗum banggue goɗɗo tu vois ha wiye oɗo Wijabi addi ɗum ɗo henne tu vois par ce que kanko mo jogui oɗon connaissance tu vois to heeɓi ɗo ha yande hay goto heɓani ɗon sino ko min hemno ɗon ko ɗum tagui mbimami so tawin ko min hemno ɗum après mi ɗumnat Galsen par ce que o heeɓi ɗo mi ɓooyi haalde ɗum mbimami won lyrical ko ɗon yalti ngaka ko ɗon yalti même temps kanko no pari wadde flow om nde
goɗon miijo kala mo mbimi maintenant bon en jeehi flow wonno fandare men affaire yo arti four joni noon Allah hokki waɗɗum e jungo ma a faami mais ñagoto mami ko gueɗel gotel quoi et puis e min e miijam quoi par ce que min miijam ko fandare makko quoi mi anda so yiɗi faami ko ɓamtare makko mbimi woni miijam min ay to ngaka o rewi ha yettiɗo e wonde won lirikolen to ndewi ha jettiɗo en fait ko ɗon jinmi jettoɗa quoi par ce que ɓe fof ko ɗon ndewi ɗum woni ko mbimom o wi kanko hoore makko sa o jaabi kam o wi kam franchement rokkunoɓam miijo ɓe fof miijo ma ngo ɓuuri weldemi quoi mais affaire o ala sens tu vois parce que o taccu ha payɗo o rutte bandi koyemo classe yahara e nokku to vis-à-vis towere non mais classe mais hande classe e rap gondi hein. Oui, bien sûr. Te vu que kadi koye pulaar o yimata kadi il faut mew mon seeɗa bon min ko nouveau ça min ko wonko dokkumomi sa parce que dokkumomi ko nouveau goɗɗo tu vois ko ɗum jantumomi quoi o foti ummade ɗon la ndo wonno funde afam ƴettuno flow wawi waddude classe ko hen jeeya hon wawi ni ƴettu flow après o wadde classe mais to yalti ɗo quoi après o fonno wonde ko après kanko hay so tawi o classe no so tawi o jooɗi mo wi yimɓe ne garane classe am par ce que wonto keɓata yimɓe classe ma mais keɓa ɗum ɗo à part tuɗare classe yimɓe non ko min kalmi quoi mbim so woni no min mami dillin gal sen voilà là ɗum noon cikkuɓe ka parɗo e concours flow walla ma rutto bon je ne sais pas parce que jiɗɗa ko heɓa ko pour dillina il faut jaaha anne mbawa dillinde walla bon wona concours flow tan woodi no heewi concours aji quoi mbiɗa wawi ruttade flow mbiɗa wawi ruttade banggue goɗɗo quoi ok histoire ma e concours kam aɗa yiɗi concours an oui bien sûr concours kam mbiɗa kakkolɗo hoore ma woɗo wooli wani c'est ça ɗum noon jehen kedde ko ngala ko woni yangue jinneji mbiɗen décortique son o garten e son uji goɗɗi ɗi kañum kako kañum te ayno ko cinne wuro se allah kongano bébé MC pullo si cool bila hey bitch yangue jinneji nandani jomleji koɗo dillinta joom leydi teddinta wona joom needi ɗiƴam dinneji tew mon gomɗo jumbeji ceerman foori ko joom daare wimo ko wawe joom baare kono yangue jinneji a tawtata taxa wona joom hoore tiggumo meeɗa jibinede pullo si alo papa yangue jinneji a tawtata taxa wona joom hoore tiggumo meeɗa jibinede pullo si ok mam deggi sumal leydi tawde heyɗi pullo sumal leydi aɗa deeƴi ittallamu jeeri aɗa yeeri frel ma so yahani guerre wara police ngaari winda ko tinda jiidade mino comme jinne jime ma jiiɓami to weewi eɗa haala jinneji si jiilin sa jaalin kaɓuru baguru kaɓuru ba kaɓuru baguru kaɓuru ba kaɓuru baguru kono yangue jinneji a tawtata taxa wona joom hoore tiggumo meeɗa jibinede pullo si alo papa yangue jinneji a tawtata taxa wona joom hoore tiggumo meeɗa jibinede pullo si e ɓiɗo hakkillaji fo nene keyɗi min komi ceeɗum horni peeɗi ɗum wona gata maari ɗum ko bawde so nangue fuɗi kono ma ndu weeɗi ko hakkilinam ndi wona doɗɗu doole sa heftam lawol fiti kada leydi jora ɗi waɗataki jooɗe jawre mbiɗa ko wona gatara maare ɗum wona gata maare ko ɗum bawre yeeya bon gata maare kam min fof no gandi artiste totta ɗum o holmo josoɗa ɗo bon ko juste ko pulaar tan woni ɗon en fait non wiyaami ɗum mi jaɓani ɗum woy kono no mambour wiɗo ɗo waɗa ma e manda waɗa keere wonɗo classe no wiyete kadi ni oɗo no wiyeteno kadi sa non MC mawɗi après waɗi raso an yimɓe fof ɗo gandi gati maare kam ko authentique non authentique jeeya gata maare min mi rewani e haala authentique ndewmi koye mum par ce que ko haali pulaar jaabimi koye pulaar quoi pas ko authentique haali par woɗɓe mbiyata gata maare ganduɗa ko woni gata maare quoi gata maare ko tooɓo gandanɗa hoorema avant ko ndungu ne ara kadi sara ndungu tan ene tooɓa quoi yimɓe so eɗen gandi projet ji makko ɗi yonino hen voilà ne waɗi goɗɗum ko wiyete bawre ɗum noon o sago ko pilam e wonde ko ndiyam seeɗa heewi arde ne ara e ceeɗu ne ara e dabbude quoi ɗum wona gata maare ko ɗum yimɓe fof gandi non yimɓe fof mbi ko authentique kalɗa wawi wonde en fait so kanko ne wawi wonde mais ɗon gari sumi holko woni probléme ma authentique parce que on voit il paraît qu'on gondi on nendino manager oui bien sûr bon authentique en fait ko kanko waɗi min monansi tu vois kanko waɗi min monansi en fait comment voilà parce que bon des fois mo heewi haala tu vois mo heewi wasu a faami et puis min authentique ne heewi haala mo heewi wasu keppi ko haalata ko ala sens kadi min wona ɗon cabbini momi tu vois
mais boyo naw mais bon kon non wana do wuli de wana do won problème ar way halde ko bele dam bon min goppuma der quoi mais o rewi halde o wi artiste ay Sénégal hay goto meeda umma do yi Mauritanie jouiron concert kande be ngari ton tawar ko invitation quoi tu vois là o halde ko artiste ay Sénégal mané o haldu bon o haali dum mi anda ko mani mi o haali dum min neni dum en fait anani yimbe fotini dum en fait ha mbatti jabade mo hen quoi et puis dum kadi wana gonga hay so wonin gongo yo wadani kanko haalum parce que minen ko mi artiste kanko hebi moyen wawde arde gayen a faami et puis minen so min garani ton a faami ko kanko maaro fonno jogade miisu wallude artiste gondi gayene di walla hay so tawi o wallani mbasa wiide en fait jomunen garan ton min pour min haala ka en fait mais ko haali ko kadi no woodi parce que la plupart do artiste be Mauritanie arado comme authentique wadi ko ganda ko woni success advise wadi success wadi grand théâtre no heewi artiste be ummotobe ton be no ngara do no mbar do ko ganda ko woni concert men ko no hande artiste Sénégal ummodo to ko rappeur ya ton watton concert to ganda to woni to la case ou bien NUIT to kadni migiti rum do goddo bon hanane haqilam ya ton la plupart na watton concert aji weban hewani dum kadi iskon yew hay promoteur di wonbe ton be wala ƴewon onon jonde mon ton est ce que kambe kam jogito do ko est ce que non jogi dum to bon ko dum woni ko bimami kanko ko haali ko en fait à l'ensemble tu vois so wi artiste Sénégal meeda umma do nji Mauritanie dum wona gonga mina min bari tourner e der Mauritanie ha to kaldam mami do jamma nyalam suba kiidi ham jil signinde amen contrat min pamodirta banque contrat quoi parce que be jobara halis no min jidiri ni tu vois en fait kono kanko haala mo haali ka pour wiide mama à la sens exemple kanko yer ko affaire de buzz mina min jeeram ko affaire de talent concert wona a welata mbarana hoore ma concert ko yimbe cohla ma ngaduma concert wona non cikumi ko arsugo neddo ci fois so yimbe ngaddi mom sénégalais en fait jogi moyen jogi kalis en fait ngaddamo gayen bon minen chaque jour amin kalde mabbe contrat mais min pamonirta e mabbe donc kanko ko arsugo mako min finarara wiye bada wada concert wona hono non ko yimbe cohla ma ngadduma est ce que wona manager gonnodo hakkonde mono tahno ɓurnade dande mo ɗum ɗo en walla non même pas Jibril Jawgase non même pas mim tinan dum ni sa no Jibril wadaramo ménager mim tinan boyan ko gandumi dum Allah bon min ko dum jani parce que garda e o min ko Jibril gandunomi holko woni probléme ma e Jibril Jaw min galda problème min mera jawda problème kadi min jogda ha problème aussi non même pas pourquoi pas kertu non on Jibril non min certa ménager ma joni ha joni ko ménager ha joni ouais bien sûr mais comment on watta ma ménager wala ménager authentique je sais pas ma ko yidde mo ko kadi min tinano wada ménager authentique aussi kadi dum findira so tawi wada ménager authentique dum ko bangi ma en fait c'est sûr ouais bien sûr Jibril anani dum don wa wonde do mbada ménager deux artistes wodobe classe te dum wa wonde non Jibril non ya gare kalden wala sa pare bada habro bari dawo boy inshallah dum continue ha mbada kono ha jodi be mbi ko wadi pic ko ganduda ko woni les rappeurs mauritaniens mais ɓurda kadi wadde insister koye authentique garten hen ko ɗum tan woni ko mbino mami I know ko jinne wuro se Allah kongano with me happy kone askar susi boy Baby and pull the sea cool bila cool Yo, you feel like the prime wuri me anda so be pini min para désolé ko bonan no fo boni to komi wawa dadde sila maka seno koni anena ni kama len ko wibe haala yoni futu so anduru hol min bari mi jinnani leydi kambe buri mi wawdara mi jabi bari koy koydi salam fusan ba gungen go ittalange doydi asman so tabi leydi mo ko cer mu harna beeri ko pullo wala ko tigore andi koyde honga tambagu rabrim ko mu jungo girim so entede endu fani nyamu wana singo wisu kabi cerdu ramane yola bindam andu mayo wana oh finam do kolim jiye jikko pullo oh kala mi jala min kapay kuldo no kure mambari memar da ko gumdo so yami himbe pore andi nyawdo dum ko jumdo frendu de jeydo ladi me jodo fada dundu yewa gubali line wana menali bewa respiro navali kanga do komno hudara so sayni mabbe live di mi cikando ko kura wisi wisuji wisdi dum bisaki hebin berda mon sakke insta on bustaki binam safra rendo ngone teni to museki ele burdo fodara andi on nanyata museki min dajir bafe do kon min gala on tan sayni janga do kung fu min pawete bom yidi ngata do king kong min bata hi hom jongo kuzano mako min tijani mo yakelle ndu pullo wadan mon ko ala do pullo wad mala do bila mi futi jani bila sayo cheydo mi do pullo wad mala do yakelle ndu
pullo waɗan mon ko ala ɗo pullo waɗama ala ɗo minami fitum jadi lesa yecceni min ɗo pullo waɗama ala ɗo demoɓe judda dandal andi memaraɗo kolte idima pot kono gayna tawonde maklina yeya may kono wawa hadde liɗɗi yarde ham kewi dole mba hadde min arde ko lesɓe tabbi kam ko dow gardumaɓe widemi horam be heme dañano gardumaɓe wiyo mbaɗu sesko tiggu baba maɓɓe hoore wona maire nomi fijane maɓɓe nde gandumi golɓe gaddi labɓe garmi golɓe gaɗi hewɓe mbarmi goto jimi dogɓe nambimi woɓɓe gaddi rewɓe mbikon boɓe mbikon moɓe mbiyaɓe pooli min kon jawɗo so loɓe pooli ɓe mbiyatno pooli kono mi namdata kono hana bindi joɓa kam ha bindi joɓa kam jam hoffadani ono panɗo kono wi kam lawol jam hayde pammi go wonno pamɗo kono wiɓe hamin gara binno tuuɗe huno ko pan so yontimo on jaa kon kuronam kon mbayi gurel mo so tawi wonko mbawɗa kon kuronam mbari guron ma so tawi wonko bawɗa non ko mbiɗa ɗon yiɗa bondinede a yiɗa bondinede mais a boyinede son o déjà way kon kuronam kon kuronam kon mbari gurel ma so tawi wonko mbawɗa ittu kure e holton non mais hol jeeɗo o son bon o son comme no mbirumami ni de mbiɗa makki wona Aziz Sadio Mané wona Mourabi Toum o son juste ko mbimami o rek à cause authentique tagi am yaltinde tu vois mbiɗa wawno adde kanko goore mi waɗama classe mais ndendimi ko pays mabɓe fof Mauritanie fof en fait aussi ndendimi quoi mais ATC Mauritanie c'est quoi ko woni probléme o boyju gulɗi noon toon Afsen mon frère boyo waɗama classe jooɗo ola daramo te ko Mauritanie fof o memi gaati kam ko gulɗo authentique mais authentique joni ko tappina mi fama ndar teɓe kiw kapi king to gonɗon mais pourquoi boyo no waɗama classe e jaɓata to mais c'est quoi ko woni probléme hakkude ma e Mauritanie naɓe mais authentique tan forani fof da waɗa ba classe comme fof bien sûr mi haalimama fet mi ala probléme hay goto artide Mauritanie tu vois authentique yar min bose min jeyamo talent bose nago yo andu ko Allah hokkata ɗum quoi so tawi ko bose o fanorto o ɓurani Pawlish en kamɓe Pawlish fof o gorum Kouthia en Adamo en kam fof koɓe gorum quoi ko bose kadi ko ni fo en fait so tawi ko bose par ce que ñin fo yiyan neɗɗo waɗi bose quoi mais minen ko talent min jogui nde min jimi fo yimɓe keɗor quoi par ce que talent gaddanmomi ɗo en ɓe jabora mbawa wadde ko waɗi ɗo hayso ɓe mbaɗi komi anda wiide ɓe mbawa wadde komi ɗum ɗo ko pulaar gaddumi ko technique gaddumi ko rap gaddumi ɗon kam mi jaɓanima ɗum mi anda ka janngude pulaar mbiyete non pulaar meeɗa janngude hol bindonowo BBMC par ce que pulaaruji ma luggiɗi no feewi no wuuli bon je comprends pas min goore meeɗa windandemi windata hoorema par ce que ɗum jeymi en fait mi yiɗi ɗum tan aussi bon sa yiɗi hunde tan wodat ko dañƴa hen en fait mais parfois aɗa uddita livre uji ala jangga histoire par ce que non mi meeɗa udditde livre en fait mais mbiɗa heeɗo daari no feewi mbiɗa heeɗo mawɓe en fait paruji ɗi to ummoto parluji bon ko hakkillam en fait neɗɗo ko mbimami ni par ce que pulaar en mofti ko heewi pour mbawa famde ɗum noon il faut ko mbaɗa ɗum suivi ou pas par ce que en jogui yimɓe haaloɓe pulaar en jogui ardiɓe pulaar en jogui findinoɓe en fait so tawi aɗa heeɗoɓe tan ma wood ko dañƴa quoi hay so tawi wona e mabɓe ma jogo hakkille goɗɗo tu vois et voilà ok actuellement hol projet ɗi gonɗa e dow mum bon en fait oɗo saaha mbiɗemi projet mbiyeteɗo nofuru quoi nofuru nofuru c'est ça veut dire nofuru nofuru ko surtout ko projet bon mbiyoma ya wattu hakkille ya heeɗo tu vois ya heeɗo haala nafoore haala fof aussi ko heeɗede so tawi aɗa haala ñande fof hay goto hettako mo bon ala sens ya ok holkomi mbawi fadde oɗon projet bon paɗe hen en fait bindol paɗon hen classe paɗon hen fof nen hen en fait paɗon yidde paɗon hen surtout noon ko ɓuuri wawde findinde ko nafata ko yeeya mane min jiyata BBMC success ko grand théâtre so tawi aɗa hooli ha Fouta yoɓa haalis men jaɓani yobde haalis so jooɓi haalis ɓe janmin toon soɓe jaɓani ko wa Fouta yoɓa kalis tan yoɓa kalis kala wawi hebbinde ɗum way bien sûr aɗa jogui aɗa waɗi assuré ɗum ɗon way bien sûr ko elde Allah to toon ɗamina en fait c'est ça soma mo ganduɗa waɗi kam marque no feeti ko histoire woni pulel bolel ilo e keɗen ɗum garten par ce que émission déjà gasi mais min gara hen histoire to haɗa min guddude lalu sowoyima heege malkulu duya ɓeyiɗiɗa ɓe bolel ilo umina mbal meɗani o ɓurnamni juriya mom tarno kayre mi yamiro mi humare mi yarawa sobamudama e yalla so gurdam ñawaɗo fuula yeero ɗingona oɗo feyiɗa on ala hokkam nayi mi ñaaki keno boleleyɗo ɓe petinayi ihe boleleyɗo
singa hey bolel ko negere be sinkande anda wa sorti nyatande chakketande gayni no medani orde delinge geddo woppi wine ne hebbini dorti anini njoleri ko rebbe medino yorde ko kaje sanyo tibo debaaji pullana berka hisna mirmi juuda ko kullo wima albarka hanki wona hande ko saha medino welde den hokam fedan mi halan ma dudi mi jolde man gidim andude avion tendem mo burni mi avion tenay defon jodi ko million sene ji won garami kenion amana wayde bade hecciri ba fanne habe leydi paggiri wey ende ma neman demiri yilo yo ngure nene jerindi ardo kala jalalo kullu may ilahi inna lawli jallo ya zal jalal ikrami noko yilo futakini no woni kerdi no ilahi webi lalo ninemi noko sekedi wala yehi wala laylo be perdina wala yori wala laylo be masinga wala yori wala laylo be perdina wala yori nan ɗon bolel ɗiɗo ɓe mbasi ngalu pourquoi titre bolel ɗiɗo ɓe mbasi ngalu en même temps bon bolel no mbirumami sa nana son no mbiɗima bolel ko negge rebbe sinkane nde anda wasorde bolel ko negge en fait jeyno ɗum ko lamɗo goto ne wiye ila yalali jaali bon negge nde ko wona negge ɓolere en fait ko ngalu fulɓe en fait to wonno tu vois negge nde ko ilo yalal jaali mo mbimama o kanko jeyno ɗum tu vois bon mi joguino village goto moɓe gonno ne wiye Fouta Kindi nokku o wiyete ko Jara donc kanko booli kanko ilo yalal jaali o negge nde manam honko waɗe mayre kayru jogui ngalu e gurdam diwanu foof kanko boolel ilo o negge nde kañum jogui ɗum quoi kala tiggu bawɗo jibinede so yi ha fuɗɗim fertu seeɗa après ne haalne haala nde ɗo negge par ce que negge nde nde fiyata negge nde nde oroyta negge nde aussi hayso tawi gandanɗa hoorema ndi faye gawri ma en a soggatandi ko accande nde ñaama kono noon kala kaɗa wawa wadde noon hayso tawi ɗe fiyan woɗi firande ungal quoi eyyi waɗi saaha goto mamiraɗo goto debbo ne lirno gawri mum comme ça ni negge nde ari bon faye gawri hen e ñaama o fiinde ungal voilà ungal ni woni negge nde yeehi jogui wendu wiyete ko ilo wendu ilo wonno woni mo mbimami lamɗo weeni makko après negge nde yooli toon dendagal nayyi gonnoɗi ɗo e nder village o kañum foof ɗi gabbi comme ça ni bon koɓe guranno koye koɓe dañanno ho ene satta seeɗa ni ɗum woni ɓe mbasingal voilà mbasingal woyi ha hottotudema on histoire kono mbirumami ni hande jangde wona yaade tan école jangde wona yaade tan ɓuurani ciwo aɗa wawi jooɗade galle moon tawa aussi aɗa jangga quoi pulaar ne mofti ko heewi bon artiste kadi sa woni artiste ko ɗum woni nafoore nde hande sa ƴeewi comme no mbirumami ni suwaɓe ɓe ngala miijo heɗade daari hande mo dokkuɗa ɗo daaru fof wiyata ko heɗata des fois ni mbawi heɗade taw ɓe pamata quoi a faami ɓe ngala miijo heɗade won certé affaire uji defte ɓurano walla sernaɓe ne kalɓe ngala tama hokko woni tamaɓe ko heɗade rap tamaɓe ko heɗade whatsapp tamaɓe ko yaade tiktok mais an artiste o so tawi ka joom hakkille aɗa wawi famde ɗum so tawi bon ceerno wone haala aɗa wawi dañde hen hunde so tawi gando wone haala aɗa wawi dañde hen hunde ndendina ɗum ɗon foof après mbaɗa ɗum musique ɓaade ɓe jogui ko temps jogade an o après ɓe keɗo ɓe dañi hen nafoore taw haala ka en ƴeewi ni so wona an jeeyi taw ko haala ceerno goɗɗo quoi gannoɗo o gartiraɓe ɗon quoi machallah émission o gasi très important par ce que histoire mo ganduɗa hande heeɓe ne mbawi hen janggude woni cukalel woni mawɗo par ce que min histoire mo kala ɗo hande mi anda ɗum mais ɗum sala heeɗo son tan ma femme an won ko woni e nder son no fewi e parole aji ɗi foof bébé MC hol mbaɗo clip aji ma ɗi bon c'est très cool oy wiyete ko piyi piyi o wiyete piyi to woni bon Didi record cikkumi ko kamɓe gondi ɗum ɗo goto quoi ok woni studio on bientôt quoi tu vois kamɓe fof on gondi label goto kamɓe liggitto quoi mais ko piyi o wiyete quoi ok donc mais ko vidéo ji makko no waɗi cool machallah mais wayno émission men gasi ha laaɓi holno jiiɗɗa émission o donc émission machallah des fois min waram mbiɗo waɗa ɗum suivi no feewi quoi ene weeli kadi ne weltini yimɓe kadi ene findini tu vois des fois ko majjumɗa fof aussi aɗa heeɗo hen tu vois côté kadi aussi banggue surtout ma côté banggue hip hop o raɓo tu vois donc waɗe suivi mbiyammi waɗa ko suivi Allah nawɗi ɗum yesso quoi voilà konngol ma battidi
donc o weltare aussi no fewi par ce que ɗo yidde wadde émission tu vois aussi anda kadi ka neɗɗo moƴƴo invité mi ɗo henne quoi e weltanade dendagal wonɓe ɗo ɓe ménageur mo biyeteɗo kaw en fait kalto mbaɗa yaw accata haaju makko aussi min jaari quoi te des fois mbiɗa jooɗi yima ane jibril ko dañɗo probléme kono a jaɓani mais a wawa dañde 2 minutes ja non mbiɗa jogui des ménageur ɗiɗɗa wonde ko ngaka non est ce que ɓuurani ɗo ni daña moustapha daña idi ko deedi tan ɓuri feñde jibril jow galsen comme ça ni e kaw quoi voilà a jogui goɗɗi mbiɗa jogui woɓɓe ne mbaɗi leydi surtout ko aɗa jogui pion be ma non so jibril yi tan won goɗɗo mbawi wawi wonde walla ouais non jibril so tawi yeehi kaw nan ɗo so kaw ala ɗo jibril jow galsen nan ɗo soɓe ngala ɗo bon woɓɓe nan ɗon tu vois mais ɓe ɗiɗi ɓuurmi ɓaɗade quoi jibril jow galsen e wonde kaw quoi voilà ok awdi oui bien sûr donc mbirmami ni ko weltare e salminde aussi fuurankoɓe e weltanade an mbaɗo suivi émission aussi ko weltanademo quoi donc wiide moɗon aussi on caabo projet ji goɗɗi en fait nena gara e wiide gagne en fait min gopparam aussi ko wiya koye jee ko yeere min ko aussi momin coɗ ɗum a jara en fait hol gayen authentique authentique Diabo merci beaucoup bébé MC non bon reste yo Diaba mi fatta ɗum men Diabo Diaba ngani wadde ko mi waɗata waɗanta apparente mo non déjà bon mi yalti mi comme exemple mi waɗi kon mi bindi kam fof ɓe nani ɓe garani joni heddi ko baare jagal ça veut dire baare jagal woni jalta taw ko o tan anda franchement ko kañum kaldata quoi donc ɗum heddi so pari noon après mi udda boyan ka toñowa non mi toñani kanko toñi min min jeeɓata ɗum minen goni artiste sénégal donc tonca min min goppiramo noon par ce que naɗo min ponno nangodirde ponno ko jokkodirde so wona wiide min ko ni walla ko ɗum noon paare baara jagal noon are dow moon merci beaucoup bébé MC kadi waɗi déplacement mo arde ha ɗo kadi merci équipe o foof mi salmini amadou koɓo to ganduɗa to woni to Beeli Thioy Mauritanie salminama no fewi en calmin dendagal bandiraɓe foof ko Amadou Kobaru wi Amadou Coulibaly min dal moy lol haqqillam de parfois nayaha mi salmini no fewi Ba Oumar joom résidence Sogui hôtel mo gonduɗa ko hôtel baɗɗo luxe kala jiɗɗo foftade gummiɗa caggal leydi walla Fouta mbaɗa wonde foof ala toon foftade sans probléme ko hôtel mo ganduɗa ala résidence mo ganduɗa ala cokor ala bandi jagal ala hay dara ko responsable tigui goni toon ɗum noon mi salminima no fewi ko moƴƴo ko tedduɗo en calmin dendagal bandiraɓe hettotonoɓe yeɓannoɓe émission mon MIIN E MON min totamo rendez-vous ko ɓoyta so wiɗi jomiraɗo merci beaucoup bébé même si min totamon kadi numéro goɗɗo taw ko kadi artiste goɗɗo inchallah ɗum noon jaam funnague hirnague rewe goɗɗo rewe e worgo merci beaucoup on jarama e kettugol ha prochaine fois inchallah